hoorejo dawlaji dentuɗi amerika donald trump holli weltare wotangol jaɓugol fa konunkoɓe jahre to bande gaza tambowade jam diwal ngal e jokkitade rende kureji ɗi ɓe konunkoɓe oni woni etotoɓe du sendude hamas en e kaɓirɗe e irtude bomboji ufiɗe ngal diwal caggal hamde ɗum woni ko andini jogiiɗo kongol fedde oni e ngal kawrital goomu jam jo'inte hinnade laamu faddeyo fa e timmugol hitande 2027 fadde laamu palestine e heɗintinede jiyanɗe ana certa e nde eɓɓore fedde hamas en hanude firtede e te'etede kaɓorɗe muɗum ana mettini ko dahora e nde e jonde wiide ɗum yowaki e yiɗi koreji palestine e teddinde ndimako maɓɓe fu israel fay sona yahde e yahrugol konunkoɓe oni to gaza ana holli salare etagol jeytare timmude palestine ambassadeur maɓɓe tawaɗo to onu humpitinde yi'ande leydi france kam holli wotande eɓɓore nde yidde ɗoytude jam e hoyefi dow koreji gaza e miilude laawol lobbol ana won faade jeytare timmude palestine leyɗe yogayel chine e russie ñoofi juuɗe muɓɓen wakkati wotegol eɓɓore nde wiide ɓe koolaki ko jokkata e majju